alhamdulillah. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyanko Windere TV mi salmini mona kala inde mum yettode muɗum ko bin Aissata Coulibaly debbo Mouhamadou Hunare mi salmini mona kala mi salmini meram Polel marché Dior kanko e tonto Jamsa jihen to ha to Diawo Dia Tissi mi salmini dedam Kayasi e Isma Dia faat jinda en tonto marché Zengue mi calminama ɓe juurama mi salmini mona kala mi arti hande oɗon ɗo émission men Jam Ɓuuri ɗo e Windere TV émission meɗen hande noon ko ni o lelori hande gaddami on ko gorko ɗanniɗo ene oppi suhaɓe mum ene oppi joom suudu muɗum ne oppi yumumen oppi kala muɗum caggal muɗum yaha tan waylo jogo mbaadi wondi ɓorno kadi wutte goɗɗo taw wona on ummirino to ummito on hande jimmi haaldude sibu ɗum hande sen ƴeewi hande rewɓe meɗen hande wonɓe ga henne ɓe eɓe tampi e banggueji foof sibu ɗum mboɗo sikki so tawi a resi debbo ma a nawi ɗum galle bamma wonko foti wonde hakkude moɗon ko heewi saaha noon a yaltiɗo on a fawi leydi wondi a oppidi ɗum e tampere a oppidi ɗum e ɓesgu a oppidi ɗum e kala on sa yeehi a oppi ɗum to on to galle bamma ɗo mboɗo sikki communication ene foti wonde hakkude moɗon avant tout d' abord sibu ɗum kalto communication kalto ala probléme uji cewɗi ene jawa yaltude ɗon te probléme uji cewɗi kalto adori ganden to fayto wona hunde fewore seeɗa sibu ɗum hande banggue meɗen ga hen so heesi aɗa jogui suhaɓe ma ɗon tan woni premier probléme uji goni holɗum an mawɗo wonko mbawata muñde ko heewi mbra ɗum tan kam on banggue ɓenna kono cukalel tatande wonde suhaɓe ene heewi yiɗo ene heewi yiɗo ene heewi banmi ene heewi kadi ko ganduɗa cukalel ngel ne yiya ɗum ene sohla ɗum so tawi kanko yummiraɗo o alana ɗum dalilo so tawi kadi kanko hadi omo yiɗa wadde kadi to kanko doole makko o kanimo ɗum an babiraɗo anan to gonɗa to a wiyama nana France walla a wiyama nana États-Unis caggal leydi anan toon yimɓe foof hankkadi ma nderɗema yimɓe so nderɗema kanko ne hoore makko kadi o reɗɗema so reɗɗema noon taw noon ko yinno hebde ma ho o heɓanima woni hollum ala oppi suhaye ma so lewru maayi ko boni ko foof hayso kanko a waɗananimo an ƴeew ɓesgu sibu ɗum ɓesgu ko kañum woni foof rutti kadi kanko e hoore makko kadi andu kanko no omo hersa ummade o faye galle yummako en nene waɗanam walla ummo o yaha to bani hen worɓe waɗanam walla hen saaha so joomum so jooɗima ene haala walla joomum fodde nde foti wadde nde so tawi waɗani ɗum yimɓe koyemumen guittata ɗumen e saago mumen i an kam ko wammandade joom galle ma ne waali caggalede taw ganda ko woni ɗon ko nan ɗon so ɗum hen saaha ala yiɗa ni suurde hoore ma cuura ɓesgu ma cuura joom galle ma kono woni hen e haaloɓe ene guittuma e sutoro ma ɗum noon hol mbawɗo rokkude debbo doole ko an tan joom galle ɗanniɗo dokkirtama doole wona tan a ɗannimo ya ittu million ngaji ya ittu temedde ya ittu ujunnaji ala wiyamo dah pasar non avant tout d' abord communication dewgal ko communication dewgal ko kaldigal min mbiyani on so lewru fo so maayi yon jittu oɗon dooso min kaalisaji non kono amin jiɗi saaha fo nde pinɗon gande namin piniri gande kadi ɓesgu mon kadi holno finiri gande kadi yummiraɓe mon kadi wonɓe galle ɓe kadi no piniri so ɗum so tawi kadi a ɗannima yumma anda e ma kadi hay batte yumma o sikke ne wawi jolde ɗon so ɗum hakkude debbo e gorko ko Allah tan andi ko won ɗon ko tawa debbo kañum ene jooɗi no humpidani ko noon yummiraɗo humpita an banam gorko ɗanniɗo jimmi ko mbatta hakkille e hoorema no feewi kadi keɗotoɗa ham kadi hakkille minen kamin rewɓe doole amen kewani minen kamin rewɓe hakkillaji amen juutani no feewi sibu nde min mundete amin gaddere ko ɗum min kalana hakkille debbo juutani onon worɓe ko onon cuurata min ko onon kadi ettoto kadi wuddere mawde cuddone amen minenne kadi min mbawa kadi ettude kadi kaalaji amen e comci amen kadi min ɓeydo kadi suddude koye amen kadi eno hannirta ni sabu ɗum kalto jaam ala jama juulata e sabu ɗum jaam adoto koye neɗɗo o jaam adoto koye galle o jaam adoto koye leydi meɗen ado e foof meɗen sabu ɗum kalto jaam ala ɗon haydara fewata ɗon so ɗum ɓenni an debbo comportement ma hakkude ma e joom galle ma o woni horo fattan kanko kaldo fin suba kanko wiyatma alo so wiyanima alo no mbaɗɗa tan an a wiyatama alo a mataw cikkata fodde nde ko hakkude kanko tan foti wadde ɗum ala
wona kanko tan foti wadde ɗum onon ɗiɓɓe fof taade ko couple kay wiya ko an woni debbo kanko woni gorko kadi kanko yalti caggal kanko yalti wuuro to woni ɗo o fayi caggal leydi anda to walata anda to ñallata anda to ñamata anda kala makko kala nde pinɗa an ko mbawɗa waɗande makko ko waɗanmo ɗum woni hollum so tawi Allah jogui crédit ma noddumo saaha fof hande Allah wemnini en WhatsApp uji hande ko nande dendami tarwannaɓe fof hande kala mo jiiɗa ene jogui portable baɗɗo WhatsApp jungo muɗum sa fini Allah jogui connexion ma ƴeew joom galle ma holno wuurti ƴeew joom galle ma holno woniri toon ƴeew joom galle ma ƴeewa fondodirde muɗum ha keeɓa hakkille muɗum ha mbawon wowodirde ha ganda situation muɗum so ɗum sa jooɗi a wi joom gallam so haaldata e ma joom gallam haaldani em haalnanimi situation mum min kadi mi haalanta ɗum an a woniri noon kañum woniri noon haydara fewata ɗon kadi wonata kadi ko suuɗi walla hakkude moɗon waɗa wayloji kadi an debbo a fotani wadde rewi kadi ha ɓurta kono fof kam ko jimmi haalde ko yahande attande fof ko an gorko mbaɗa effort e joom suudu ma mbaɗa effort e jinnaɓe ma mbaɗa effort surtout e ɓesgu ma mo goppuɗa ga hennugo ɓiɗɗo jibinama tawani ngaalu ene foti yaade yilloyo ƴeewoya jawdi ɗum ko fadde nde mbaɗɗa so tawi kadi ɓiɗɗo jibinama kadi ene yiiɗi yaltu kadi ƴeewoya kadi gandal ɗum ko fadde nde foti wadde kono ɗum fof kadi e waade noon ruttude caggal ma ganda ko goppuɗa toon ganda kadi mo goppuɗa toon o ko miñum goɗɗo goppuɗa toon ko ɓiɗɗo goɗɗo goppuɗa toon ko taneyaɗo goɗɗo goppuɗa toon jittuɗa ɗum galle bamum nawɗa ɗum galle bamma on hankadi wadde futti wadde charge muɗum fof ko ano gorko ko ano roodi charge o noon woni hollum avant tout d'abord no mbimi nani communication woni fof hakkude debbo e gorko kala ko donkuɗa wawi suurdemo tan ko debbo jiɗɗomo o mo jiɗɗa o ko on tan wawi suurdemo on woni holon on woni murnade itta galle bamum adda galle bamma nde tawno debbo timmani no mbirnomi nani rewɓe timmani kono ko minen goni timmitoɓe worɓe gummiɓe galle bawmen en jeehi yiiloyade dañal ɗum noon wadde ko onon worɓe ɗanniyiɓe ene liggoyi ko onon kadi poti haaldude e amen communication wona ɗon bayrodiral kadi wasa wonde ɗon sibu ɗum kala to bayrodiral to woni communication kadi ala ɗon kadi sikkeji kadi kewat ɗon ɗum noon wadde amin ñaagui onon wonɓe caggal leydi ɓe kala nde pinɗon walla kala nde dañƴonta yo mbatte minen ga hakkillaji sabu ɗum o mbawa yaade sans amen minen rewɓe kadi min mbawa yaade kadi sans onon en ƴeewat kala no fewrata en ƴeewat kadi kala no wawata kadi yarude kadi mbadden noon sabu ɗum so tawi a wiyama a rokkama ɓi kaari yo are galle ma on ñaagui Allah ko wonda ɗon ha keeso itta ɗum ɗon hoto Allah yawno on ñaagui Allah kadi ko dañe ɗon kadi ɓesgu barkingu ñaagui ɗum Allah anne kadi ko ɗum kadi ñaaguiɗa ɗon Allah kono ɓesgu barkingu ngu ene wonde ko weeli hakkude debbo e gorko ko welnata ɗum ko addata ɗum ko communication sabi ɗum communication kala to ala haydara welta ɗon surtout hakkude debbo e gorko communication ko ɗum woni avant tout relation hakkude debbo e gorko communication yo won ɗon taw communication ji belɗi taw kadi ko communication kadi an kadi gorko holno gurduɗa toon an debbo namdoɗa gorko ma ɗum kadi ne weeli e ɓernde saaha foof nodda gorko ma sa noddimo an kam korala selli koɗo liggey ma wona yaaha koɗo ala toon caɗele kori ene heewi ko hakkude debbo ko wawi namdade joom galle muɗum kono tan wona tan joom galle ma nde nanma fof kañum ƴetti téléphone muɗum nodduma holno suhaɓe mbaɗi holno nenan waɗi holno banam debbo waɗi holni a wiyaka kay an debbo kay hunde foof ko kewiya ha nono ɗum hay a wiyaka noon kono kam ko poɗɗa kam lijjidde kam an debbo desaɗo ko poɗɗa kadi timmitinde kadi joom galle ma o waɗ ɗum ha timma ko yewtende nde gaddanomo noon hande ɗo e Windere TV amin ñaagui onon yeeɓiyankoɓe yo mbaɗ cliquer mbaɗon live mbaɗon kadi partagé kadi no hannirta ni nde wonno mbawa yaade sa amin minenne kadi min mbawa yaade sa moɗon so tawi wonko oñi e haalullaji gande koto am ga ko fewi hen ko koto jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe o ko Aissata Coulibaly debbo Mouhamadou Hounare min dokka ɗon rendez-vous ha prochaine fois inchallah. Alhamdulillah.